Ordonnance on ko 375. 375. Ah, ok. 75 on ko PD, 66. Gandi. طيب. خلاص، نبدأ. نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: واعلم أن من تناول أحدا من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم، فاعلم أنه إنما أراد محمدا صلى الله عليه وسلم، وقد آذاه في قبره. وإذا ظهر لك من الإنسان شيء من البدع فاحذره، فإن الذي أخفى عنك أكثر مما أظهر. Oɗo wallifiiɗo, yo Allahu yurmin mo, yurmina karamoko ɓen fof, wattida en e maɓɓe, yurmina en. Haa jooni mo jokki himo ŋerma ɓe yimɓe laawi laawi, yimɓe bid'aaji, yimɓe sincuɓe piiji goo ukkiti ka diina, ko tawanooka ka diina few, waɗi ɗum, rewir ɗum Allah. Ɓee ɗoo no hulɓini fii muuɗum. Ɓee tanaa maɓɓe no ɓuri tanaa hay korona. Wallahi. Ƴettugol moƴƴinana hoore mum dewal ngal Nelaaɗo anndaano. Waɗa ɗum ɗon rewir ɗum Allah. Waɗa ɗum ɗaɓɓir ɗum aljanna. Dogir ɗum yiite. Nodda yimɓe ɓen e ɗum, majjina ɓe few. Oɗo tana makko no hulɓini ko waɗi, o no ɓuri yaroowo beere wondude e tana. No ɓuri jeenoowo wondude e tana. No ɓuri gujjo, no ɓuri hay dorogeerjo. Ko waɗi ɓee ɗoo fof no waɗde ɗi boneeji, kono hiɓe anndi ko ko boni. Haray woɓɓe no huli, woɓɓe no hersi. Kono oo ɗoo wonɗo e waɗde bid'a, hara himo mantora. Kanko mo fiɓi ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo haana waɗeede. Ko ɗum waɗi Imam Malik no wi'i, "Wo saahibu bid'atin la yatuubu." Joom bid'a tuubata, sina Allah faabi mo ɗoo, haa Allah holloyi mo wonde ko ko o jokki ɗoo, na ɗum ɗoo jokkete. Haray mo ŋati ɗoo, mo dayi ɓen kadi e muɗum. Haa jooni ko ɗum o jokki, o wi'i, anndu kala man tanawala, tanawala ko ƴettugol ka lasili. Kono no waawa wongol hara na ƴettirgol junngo, ko ƴettirgol konngol. Maanaa kala wowluɗo gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, o wowli mo konngol bonngol, o aybini mo, o hoyfini mo, o uyti mo, o wi, "Anndu oo ɗoo waɗɗo ɗum, ko Muhammadu tigi o faalaa." Ɓay tun welaa yanugol e Nelaaɗo, wowla mo ko boni, ɗum welaa fii, ɗum yimɓe ɓen accantaa on tigi. Kono si tawii woni sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen daɗataa, si ɓen yennaama, ɓen heeforɗinnaama, ɓen tuumiraama wonde ko ɓe waɗooɓe zina, hara Nelaaɗo teddaali. Si suɓani mo yo wondu e makko, ɓen tawi ɓen ko janfotooɓe, ɓen ko ayɓe diina, ɓen ko ɓe yiltoytooɓe yalta e diina kan few, haray Allah wallaali Nelaaɗo mum on. Wallahi. Si tawi neɗɗo ɓe wondi ɓen fof ko bonɓe, sonna e makko ɓen ko bonɓe, haray oɗo heɓal teddungal. Ka, ɗe reeni, wonduɓe tanaji buy ko ɓay wondiɓe maɓɓe ɓen ko bonɓe, ko ɗum wasi kamɓe tigi ɓe woni bonɓe. Ko ɗum waɗi o wi ɗo kala mo yiɗa no fonta ɗengal mum ha hewtoya ɓe sahabaɓe Nelaɗo. Haysi ko goto e maɓɓe. Andu ko o faala ko Nelaɗo tigi, kono o ronku heɓude corfum, ronku heɓude laawol. Joni ko liɓgol suudu ndun o faala, kono ndu fof ndu wela liɓude. O faala noon soppugol, o itta tugaale ɗen. O wi haray oɗo tampini Nelaɗo ka qaburu makko. Si tawi Nelaɗo andi ka qaburu mum ton, ka o woni ton wonde sahaba makko ɓen no yennede, sonna makko ɓen no yennede, ɓe o teddini, o yiɗi, ɓen hino aybinede no yennede, ɗum welatamo. Hay enen fof, kala giɗo ma, mo yiɗuɗa, mo teddinɗa, sago ma nayo on meme few. O wi, si tawi feeñanima immorde e neɗɗo hunde e bid'a, ɓanganima wonde o ɗo neɗɗo imo jogii bid'a, o to imo soomi koye nder ton. O wi, "Fahdharhu", rentomo de. Mo tawata no soomodi e bid'a, no ñoofodi e muɗum, no huutorde bid'a on, o no ɓuri suuɗuɗo dorogu. Wallahi, tana makko on no ɓuri soomoduɗo e dorogu. O wi, "Rentomo de." "Fa inna alladhi akhfa anka aktharu mimma azhara." Sabu na o joom bid'a, bid'aji ɗi o suuɗi ɗin, ɗuɗɗe ɗi o feññinan ma ɗi. Ko goɗɗi goo yiyata. Haray mo suuɗi goɗɗi goo nder ton ɓurɗi ɗi hulɓinaade. Kono ko gokkun o yaltintinirta ɗi o holle. Ko so yonnima ɗum ɗo o andi ɗon on a jaɓi, a hoolike. Ya en anda ɗo ka, andi ɗum ɗo kadi ɗo, andi ɗum ɗo kadi ko e tan tawa. Aha, ɗum ɗo men fuɗɗorata ɗum ana ɗum. A, he. Kori dokkal Allah no ɗuuɗi. O yaha o convainque kun ɗon kadi. Kun ɗon kadi yaha jaɓa kun ha woowa. O adda kadi gokkun. No wawi wona docteur o ñawdirta noon. Ñande ɓe comprimére. Mo andi so mooɓi fof o jonni nawnu ɗon o maɗɗike nde wootere, moƴƴata. O naɓira gokkun, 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 gokkun. Ko ni ɓe ɗi laawi bonɗi, wano en Rafida ɓe, Shia ɓe. Si on fotti tun nde wootere, ɓe inni, "He, andi Abubakar o ɗo, o ko kefero, andi Umar ko kefero." Ƴe! Subhanallah, a dogay kisan. Ko ɗo ina, menen, ko men noddata, ko fii haqqeeji ɓeyngu Nelaaɗo nden. Menen ko ɓeyngu Nelaaɗo nden, ko ɓe men yiɗi. Ko ɓen men faala yo hettu haqqe mum. Ko ɓen men faala yo hettu teddungal mum ngal, foddi e mum ngal. He? Ndaaraale ɓe ko wowlata ko goy. Ha, yahoya. Ɓe inna, "He, a andi ɓe, nde ɓeyngu Nelaaɗo andi ɓe, ɓe tooñano. Andi ko ɓe fodduno e laamaade." En ko ɓe ko Ali e Nelaaɗo, ko ɓe baaba gooto. Ko ɓe ɓii baaba gooto, ɓe maɓɓe ko neene gooto, baaba gooto. Abubakar e ɓen ko jananɓe. Ene, ko on ɗum yaltita ka suudu Nelaaɗo, yaha e suudu wondugo. Fuɗɗa noon. Yo, ya, ɓe addu noon subhaaji. Ayni ha, ndaaraale ɗo. Kono gokkun, gokkun ha ɓe watto e wiide, "Abubakar o ko janfotoɗo, o ko fenowo, o ko waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo." Ha tawa wowti. Ko ɗum o wi, joom bid'a, kungo feññinan ma ko himo suuɗi to ngokku murkunku. Kono ko seeɗa seeɗa, haa laɓɓe lanneɗa nanngede. Andi wonki banu Adama, ko wowondiri e mum haa wo hara yawike. Ɓe inni kasratul misas yuzilul ihsas. Wogondirgol e hunde ha, hunde ko nde jogii mirin wo, si tawi ya wondi e mum bimbe, no wolede jande o bimbe, kiɗi jande, tawa hakkitande ma ala hande kadi. Ndaaro ɓe lootoɓe fureji. Ɓen haajaka, ɓen fure, ɓe yewte ɗon, ara ɓe wallini ɗon, ɓe cippa ɗon, ɓe fiima cigarette. Wowtino. Ko ɗum yahata ha tawa goɗɗo yennay sonnaajo Nelaaɗo, tawa yimɓe no jala. Torki Allah yo Allah reenan en nde finde meɗen. A sharhu, yaññuɗo on, yo Allah juutin balɗe makko ɗen, moƴƴina battane men en fow. O maaki ɗo, qawluhu, "Wa'lam anna man tanawala ahada min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ay man sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam," mo yenni, hoyni ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Wa tanaqqasa, o ɗuyti ɓe. Tanaqqasa ko ɗuytugol martaba maɓɓe on, inna ɓen ɓe kelɗaano, ɓen ko ɗum ɗo aybina ɓe. Fa innahu, anndu o ɗo, yasubbu rasula sallallahu alaihi wasallam, ko Nelaaɗo woni e yennude. Li annahum, sabu ɓee ɗo, ɓe o woni e yennude, ashaabuhu, ko wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, wa a'wanuhu, ko wallaynooɓe mo, wa ansaruhu, ko jinnganaynooɓe mo, ko ɓe tambitinoo mo, ko ɓe walli mo, ko ɓe wonnoo fii makko on fuu. Fa iza ta'ana fihim, si tawi neɗɗo on yuwi ɓee ɗo, ta'ana fi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, haray o yuwi Nelaaɗo on tigi. Si tawi Nelaaɗo no anndunoo ɓee ɗo ko wontayɓe heeferɓe, Nelaaɗo bakii ɓe, mantii ɓe, haray o waɗi naafigiyaagal. Ka, haray maanaa ko non woni. Ko honno kanko o moƴƴo o wondita yimɓe bonɓe? Haray ko ɗum woni ton. Li anna rasula huwa alladhi jama'ahum, sabu Nelaaɗo kanko tigi mooɓi ɓe. Wa huwa alladhi sara bihim, ko kanko yaadi e maɓɓe, naɓi ɓe ka ɓe yehi ton fof. Wa huwa alladhi yudabbiru shu'unahum, ko kanko woni e fewjude fii maɓɓe, inna an yaaru ɗo, an waɗ ɗum ɗo, an waɗir ni, an mi waɗiima ɗo, an mi waɗiima ɗo. Si tawi mo anndi ko yimɓe bonɓe woni e waɗi e huuwondirde, o tertoo ɓe ɗon, o ƴetta kadi fiiji, gunndooji makko e fii makko fof o yeetoo ɓe. Haray o ko ɗayɗo. Subhanallah. Fa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko yuwgol Nelaaɗo. Annahu, wonde kanko, yastashibu unasan ashraran. Himo wonda e yimɓe, ɓen le ko bonɓe. Fa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo ko yuwgol Nelaaɗo. Yaquluna, hiɓe inna, aljibtu wa taghutu Abu Bakrin wa Umar. Ɓe inna aljibtu wa taghut, ɗi sanamuuji mawɗi anndanooɗi. Wo ɗi ɗo ko Abu Bakr, kanko woni jibtu, taghut on kanko ko Umar. Wa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kayfa yakunu sahibahu wa wazirahu jibtan wa taghutan? Ko honno wonirta kanko Nelaaɗo, wondiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, ministirɓe makko ɓen ɗiɗo, gunndondirtooɓe makko ɓen ɗiɗo, esiraaɓe makko ɓen ɗiɗo, tawa ko ɓee ɗo ko jibtu e taghut? Idan, ar rasulu la yafham wala yarif. Idan, Nelaaɗo o faamataa, o anndaa huunde. Ta ɗum goy. Hay enen en suɓataa ɓurɗo bonde, ƴettanen mo. Ƴetten mo njaatigi, bakken mo immode jooɗode. Hara ɗen anndi o ko bonɗo. Haa ñoli few, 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 few. Bal ko yaltoowo l'islam, bal ko sumoyoowo. En wattaa ɗum. Subhanallah. Nas'alullah al-afiyata. En torike Allah yo Allah hisin en. Ar-rasulu aydan yamdahu sahabata wa yuthni alayhim. Nelaaɗo no manta ɓe sahaabaaɓe, no jarna ɓe, wowla ma'athiru moƴƴereeji maɓɓe. Idan, awa noon si tawi kono ɓe Shi'aaɓe wiiri ni, huwa la ya'rifu haqiqatan, o anndaa haqiqa ɓee ɗo. Yaqulu, himo inna, la tasubbu ashabi, wota on yennu ɓe wondiɓɓe an. Fa walladhi, mi woondiri on, nafsi, mo wonki an kin, biyadihi, woni e junngo mum. Law anfaqa, si tawi no okkitiriino, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, mithla Uhudin, ko fotata e fello Uhudi ngon, zahaban, kaŋŋe, ma balaga, o hewtata, mudda ahadihim, muddohun goɗɗo e maɓɓe, wala nasifa, wona hay feccere muddohun kun. Jaka o annda. He, subhanallah. Yamdahu, himo manta ɓe. Fa idan, awa si tawi kono ɓe Shi'aaɓe wirni, yakunu rasulu, Nelaaɗo on woni, haray qad ghalita, o falji, fi madihim, ka mantugol ɓe, wa thana'i alayhim, e jarnugol ɓe, wa hum ashrarun, tawala kamɓe ko ɓe bonɓe, wa jibtun wa taghutun wa kafaratun. Tawi ko ni ɓe sifori kan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no mantude ɓe, no jarnude ɓe, no waccude ɓe. no wolde ɓure maɓɓe, no rentina yimɓe wota ɓe yennuɓe. Hara yo faama jaka o annda. He, Allahu akbar. Hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo ko yiwugol nelaaɗo on. Bal hadha ta'nun fil Qur'an. Accu wurin ɗum ɗo, mo woli ɗum ɗo, haray ko Alqur'an on tigi o yuwi, ko Alqur'an o fenni, ko Alqur'an o saboti. Sabu honɗum? Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi ka deftere makko, "Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara." Gonɗi Allah weltanike julɓe ɓen, saanga ɓe bayɗondirno e maaɗa ka ley leggal. Nden ñande Umar alaano ɗon. Nden ñande Abubakar alaano ɗon. Wona Uthman waɗira mubaya a fi muɗum. Allah wi'a weltanike ɓe, himo andi ko ɓe wona ɓe heferɓe, ko ɓe yalta ɓe diina, ko ɓe wona ɓe bomɓe, ko kamɓe ɓuri bonde tagore nden fof. Allah wi'a weltanike ɓe, idan Allah anda e hunde. Lazimu qawlihim ko ɗum ɗon. Subhanallah. Qala ta'ala, Allah towɗo on wi kadi fayin ka mantugol ɓe, "Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra." Gonɗi ko goonga, pellet, Allah jaɓani tuubu buye nelaaɗo makko on, nelaaɗo on. Allah jaɓani tuubu buye ferɓe ɓen. Allah jaɓani tuubu buye taakamɓe Madina ɓen. Ɓen ɓe tawata ɓe jokkino nelaaɗo, ɓe iwtiri ɓaawo makko fewndo sattende. Allah wi'a jaɓaniɓe tuubu buye on in nangiraaɓe ɗum haa jooni. Subhanallah. Wa qala, Allah wi kadi fayin ka mantugol ɓe, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum." Was-sabiquna al-awwalun, ɓe wannoɓe tiro, attinoɓe ɓen, waɗi tiro, waɗi musabaga, attiɓe natugol kal Islam, adondiri, immorde ɓe ferɓe, iwɓe Makka ari Madina, e ta kamɓe Madina ɓen, e ɓen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɗon kadi jokkitirɓe no moƴƴiri, Allah wi, Allah weltanike ɓe ɗo. Radiyallahu anhu, Allah weltanike ɓe. Si tawi Alqur'ana mantiri ɓe ɗo ni, an a wi ɓe ɗo ko ɓe heferɓe. Haray ko Alqur'ana wowli kon idan, haray na gonga. Idan, hadha qadhum fil Qur'ani, idan ngol konngol ɓe shi'aɓe ɗo, ko yiwugol Alqur'ana on, alladhi on Alqur'ana mo tawata athna alayhim mantiɓe ɗo, jarniɓe, wa madahahum mantiɓe. Fala yasubbu sahabata, yennataɓe sahabaɓe ɗo, man fi qalbihi, on mo tawata no ka ɓernde muɗum, dharratun beru guɓel, abbere dharra min imani immorde e gomɗinal. Si tawi tun, haysi ko guɓum fotay kun e qabbun jarra, haysi ko beru geeƴum foññe, limanu no ka ɓernde neɗɗo, o yennataɓe sahabaɓe nelaɗo. En mbano woodi ko yenne, en mbano woodi ko aybine, en mbano woodi bomɓe. He! Moodi yo hunduko haadu e bomɓe men ɓen ye. Ɓen ton, ta ɗengal men hewtoy ɓen nan. Qawluhu, "Fa'lam annahu innama arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa qad adhahu fi qabrihi." Man yasubbu sahabata, mono yenna sahaba ɓen, faqad adha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi qabri, haray o lurri nelaɗo. O ɓittinimo, o tampinimo ka qabru makko ton. Li annahu sallallahu alaihi wasallam la yarda, sabu kanko nelaɗo on o weltora, o weltorta muk an yusabba ashabuhu, nde wondiɓe makko ɓe hoynete. O weltorta ɗum. Wa qad qala Allahu ta'ala, gondi Allah towɗo ngo wi, "Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. La'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum adhaban muhina." Ɓe no lorra Allah. Lorrugol Allah, wona piigol mo, wona ɗoytangol mo dépense, wona bonnugol ko golluno ko. Ko yeddugol yamirore makko nden, darto sharia makko on, tewo waɗa ko haɗi kon. Ɓe no lorra Allah, lorra nelaaɗo Allah on, lorrugol nelaaɗo Allah on, ko waɗugol ko mettata nelaaɗo kon, ko haɗi kon waɗa ɗum. Ɓe o teddini ɓen yawo ɓen. Ɓee ɗo waɓɓe ɗum ɗon, la'anahumullah, Allah huɗii ɓe, fi dunya ka aduna ga, wal akhirati ka laakhara fof. Allah huɗii ɓe aduna e laakhara. Wa a'adda lahum, o heblanii ɓe kadi, o préparanii ɓe azaban lette muhinan hoynooje, ñande ɓe tawoy Allah o. Taway ko Allah teddini kon ko ya teddi, ko Allah yamiri kon ko ya waɗu, ko Allah haɗi kon ko ya accu, ko Nelaaɗo yiɗi kon ko ya yiɗu, ko o añi kon ko ya añu, ko o teddini kon teddina, ko o ɓanti fii mum kon ɓanta fii muɗum. Wonaa mbeleeɗe maa ɗen, ɗum ɗo no wele, hay si tawi welata Allah e Nelaaɗo an no wele. Ɗum ɗo no mette, hay si no wela Allah e Nelaaɗo tan, san fuu maaɗa an no mette. Naa non. Falladi yasubbu sahabata, o mo no yenna sahaabaaɓe ɓen, kadi aada Allaha wa rasulahu, o tampini Allah e Nelaaɗo Allah on. Wala yakunu hadha khassan fi hayati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum wonaa no hertori tun fewndo ngurndan Nelaaɗo ɗan. No annda fewndo Nelaaɗo, sa ari a yenni sahaabaaɓe makko ɓen, ɗon on sertita ni tun de, o hollete mettere ɗen. Ɗum noon wonaa tun nder ngurndan makko ɗan. Bal accu yu'dhihi, ɗum no metta mo, wa huwa fi qabrihi, tawa himo ka qabru makko ɗon, ba'da mawti, ɓaawo o faatagol, alayhi salatu wassalam. Yo julde e kise won e hoore makko. Wa man yaf'al hadha, mo waɗi ɗum ɗo, fa huwa mal'unun, ko o huɗaaɗo. La'anahumullahu fi dunya wal akhirah, wa a'adda lahum adhaban muhina. Nas'alullaha al afiyata. En tori Allah yo Allah o hisin en, yo o dandu en fiɓugol ɗe piɓule. Allah waɗi en teddinooɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, manta ɓe, jarna ɓe. Toro Allah yo Allah hawtu en ene maɓɓe ka aljanna ɓurɗo toowude. Qala al muallifu rahimahullah, wa idha ra'ayta ar-rajula radi'a at-tariqi wal madhhabi, fasiqan, fajiran, sahiba ma'asin, zaliman, wa huwa min ahli sunnati, fashabhu wajlis ma'ahu, fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu. O wi, si a yi'i neɗɗo tawa laawol makko ngol no jaasi, radi at-tariqi, jaasuɗo laawol, wal madhhabi, e mo tawata madhhab muɗum tiiɗiraano. Woɓɓe waɗay talfiq, ka madhahibul fiqhiyya, ɓe waɗa talfiq. Madhhab be mas'ala, mas'ala be madhhab ɓurɗo hoynude ɗon wo yaara ɗon. Oɗo ko madhhabu radi jogi. So jogi ko malikiyankojo, kono si aroɗo masala tan malikiyankoɓe ɓen sattini, shafiyankoɓe ɓen hoyni, o ina yaren ka shafiyankoɓe ɓen to. Si o jokkoy ɗon ha tawa e masala goɗɗo go ɓen no kan no sattini, malikiyankoɓe ɓen no hoyni, o doga o arta ka malikiyankoɓe ɓen. Ɗum waɗa ɗum zigzag. Taban oɗo ko radi'ul madhhab, radi'u tariq. Kono no wayi wo, no wayi oɗo, no ɓuri ɓe yimɓe jokkuɓe e feddeji bid'aji. A tawi kadi fasiqan ko o fasiqijo, fajiran ko o bonɗo, sahiba ma'asin ko o wonduɗo e geddi, zaliman ko o tooñowo, kono wa huwa kanko e hoore ɗum ɗo fop, nde jaasere makko ɗo fop, min ahli sunna, ko e yimɓe sunna ɓen o jeya, fashabu, ɗa wawi wondugol e makko. Ɗo o rerɗinama ya wonde o bonɗo goy. Kono si woni hakkunde o ɗo waɗowo bakkatuji, hakkunde makko wondugol e on ɗon e wondugol e neɗɗo bid'a, si tawi be wonda e muɗum wonde e o ɗo. O wi wajlis ma'ahu, jooɗodo e makko. Ko waɗi kanko no gasa, hara himo hersiri woni ɗin bakkatuji ɗi on e wadde. O noddatama e majji. Hara himo maapi wota anduɗi. Fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu. O wi lorratama ko o woni e wadde boneji makko ɗi. So yehi yaro e beere, o suuɗike, o yari beere, o arti. Hara mo hersi, mo faalaka ɗum ando, mo fitta tun, ɓoso, itta batte mum. Lorratama ka. Kono si o moltike, o suuɗike, o yaha waɗoy zina, o arti. Kono joom bid'a, koye mo haɓɓiti, o naadete e ko woni e mum ko. Ɓay kanko mo feliti ɗum ɗon koko moƴƴi. Ko ɗo wonde, ɓuri wonde tana. Danger on ko ɗo ɓuri wonde. Asharhu fi laɓɓingol ɗum ɗo, qawluhu, "Wa idha ra'ayta ar-rajula radi'a at-tariqi wal madhhabi fasiqan fajiran sahiba ma'asi, zaliman wa huwa min ahli sunnati fashabhu." O wi, "Musahabatuka lil fasiqi sunni," a wondugol e fasiqijo neɗɗo sunna, "ala ma fihi min al fisqi," fi kala ko o wondi kon fof e fasiqiyagal, "wa fi'lil ma'asi," e waɗugol bakkatuji boneji, geddi, "wa mujalasatuka lahu," a jordugol e oɗo, "khayrun," ko ɗum ɓuri moƴƴude sinda ɗum ɗon, "min mujalasatika lil mubtadi," e de a jordugol e wonduɗo e bid'a. "Li anna al asiya," sabu yedduɗo Allah on, wonɗo wadde bakkatuji on, "ya'rifu annahu asin," himo andi goy koko e bone o woni koy. Allah newna mi tuuba mi kadi mi sorto e ɗum. Woɓɓe arani, "Toroni lan Allah, mi yaha yaa mi fellita kono faale foola." Himo andi koko boni o woni mum. "Wa yurja annahu yatubu," no jorta ñande go ka o tuubi, wonde o tuuba ñande go. Nde e ko kaari ni, mi fotte kaari mo ka juulirde. Nde ɗo balɗe min, an o sansanal ma. E, on jooni, on nano wawno no wayi. Gila o yahi Makka o arti. Alhamdulillah. He, hande on kayiɗa mo, mo janga tun. Himo juula tun, himo wulla. Toro Allah. No tañƴina. Heewi e moƴƴuɓe, ɓe attorino rewgol e piiji bonɗi. Haa non. Haa ɓe muti tole. Allah yaltini ɓe, ɓe woni moƴƴuɓe few. No jorta, oɗo no jorta. Bi khilafil mubtadi, no serti non e wonɗo e wadde bid'a on. Fa innahu, no kanko wonɗo e wadde bid'a on, ya'ta gidi mo fiɓi annahu, no kanko ala haqqi mo e hoore goonga. Wala yatubu, o tuubata. Ko ɗum waɗi Imam Malik ko ma ko jom bid'a tuubata. Ko ɗum ɗo, ɗum woni maana mum. Fal mubtadi'atu, waɗoɓe bid'aji ɓe, yimɓe bid'aji ɓe, la yatubuna, ɓe tuubata, fil ghalibi, ko ɓuri heewde ko. Woɓɓe Allah no holla ɗum, accita fes. Kono ɗuuɗa. Li annahum yarawna annahum ala haqqin, sabu hiɓe yi'i kamɓe, hiɓe reeni, ko wonde kamɓe ko, ko wonga ɓe woni. Si ɓe innama sa waɗi ɗum ɗo, a wirdori ɗum ɗo, a jokki ɗum ɗo, a warri ni, a warri ni, hara e ɓandu ma ɗon harma ni yiite. Bal ko a naadoyay ka aljanna toon, ka gorol maɗa 60 naatanoɓe yiite, tefanaɓe fof naataɓe aljanna. Ka dewol ma kadi wano noon, ka taalibaɓe ma wano noon, ka weldiɓɓe ma wano noon, ka huwondiraɓe ma wano noon. Haala no metti fii. Wowla ɓure, ɓure, ɓure. Ah, on noon on tigi o tuuba e ɗum. Ɗum ɗo, Allah tabintin en. Koye honɗum taw duyɗa yo Allah tabintin en e mum. Ko ɗum ɗo woni iskal on. Yimɓe bid'a on, ko ɗum ɗo bid'a on boniri. Ko a wakkiloto ngatoɗa ɗon, woɓɓe no finance ɗum jawle. Million ji, million ji. Bal milliard ji. Ah, a wi'ay ono yo tuubu. Ono sina Allah faabi mo tuubata. Ko waɗi kanko mo feliti moƴƴere nden fof ko ɗon woni. Wa laysa hadha ma'nahu annaka tujalisul usata. Ɗum ɗo konngol makko ngol ɗo, ɗum ɗo faandaaki wonde ko ya ɗaɓɓita yimɓe yeddoɓe Allah bonɓen tun wonda e mon. A mi nani de, no waɗe ka darso to wonde haray joɗodugol e bonɗo fasiqijo, won waɗo bakkatuji toñowo ella ala. Na ɗum o faandani ma few. Lakinna ma'nahu, ko woni tun ɗum ɗo ko firi, anna mujalasata al usati, si tawi feere ala joɗodugol e yimɓe yeddoɓe, jomiraɓe geddi, bakkatuji min ahli sunnati, e yimɓe sunna ɓen, khayrun ɓuri moƴƴude sinda ɗum ɗon min mujalasati al mubtadi'ati, e joɗodugol e yimɓe bidaji ɓen. Wa in kana, hay si woni non, zahiruhum, ko feeñi e maɓɓe kon al ibadata ko dewal wa salah e moƴƴere. Yimɓe bidaji ɓen. Wota ɗayne feeñalle go hiɓe feeña. Tawa ko ɓe yankiniiɓe, ko ɓe ruuɗiiɓe, ɓe wakkili dewe haa hooray haa juulay waalay juulude. Jooɗoto janto innde Allah ɗon dumunne leere leere ɗiɗi. Ta ɗum ɗayne. Buy ko ɗum ɗon ɗayne. He, ndaarale ɓen. He, ɓen no yankini. Ayata hay ko dolo koy ko ɓe watti koy. Ay, ɓe ko yimɓe Allah ni. Ɓe haaja kay aduna. Ɓe no moƴƴi. Saari ko feeñi kon, ko sala e ibada e wara e zuhud. Ko ɗum feeñi e maɓɓe. Ko yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen waɗaynoo kon, a taway ɗum woɓɓe e maɓɓe haray ndin mbaadiiji no woodi. O wi'ata ɗum ɗayne. Hada qasdul muallifi rahimahullah, ko ɗum ɗo woni faandaare wallifiiɗo on, wonde a jordugol e ɓeeɗa, a jordugol jooni e woɓɓe tawa ɓe no annda ko ɓe yaray beere, ma no annda ɓe jeenay, ma no annda wonde ɓe wujjay, ma no annda wonde ɓe ñaamay riba. Ko feeñi e golleeji maɓɓe ko ko boni. Ɓeeɗa yimɓe bid'aaji wonde sa ndaari feeñalle maɓɓe ɗen, tawa ko piiji moƴƴi ɗum toon ine, "Ah, min mo inni ɓee ɗo, goɗɗum haray mi faamaali." Ko ɗum o faandi o wi ɗo noon, ɓee ɗo tigi tigi on lorra kan a jooɗodugol e ɓee ɗo, o mo tawata ko feññini kon ko ko boni, kono ko bakkaatuuji, wonaa ka finde sinda on. Edi oɗa mo tawata hii ko feeñi kon ko dewal, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, kono nder ton ko finde bonde woni nder. Moƴƴa. Ko ɗum ɗaynata yimɓe bus, yimɓe suufiyanko, laawi suufiyanko, sa janngi e karamokooɓe maɓɓe woɓɓe goo, ma ndaare e wuuridaaɓe goo, tawa e nooneeji moƴƴereeji bus ɓe waɗa, ɓe waɗa e sadakaaji moƴƴi. Ɓe dewal kan, suufiyankooɓe ɓen ka dewal, ɓe ɓuraaka. Woɓɓe maɓɓe kadi ka ruuɗagol, hara ɓe ruuɗi, ɓe haajaaka e piiji harmuɗi, ɓe memata few, few, few. Ɓe waɗay kadi mubalaga e mum, ɓe inni wo, karamokooɓe goo nun, wo dammol wujja nokku goo. Wo ɓe woni duuɓi 40, ɓe ñaamaali teewu dammol, wo taw hara hawronda e kol dammol wujjanoo kol. Hi hombo wi ma ɗum? Hay si ko teewu dammol wujjanoo ko, ɓay a anndaa an ko ko wujja. Si ardanoyiima e laawol ka tawata sikki sakka alaa, an hiɗa felliti ɗum ko ko dagi a ñaami. Hay si ko wujja, ella alaa e muɗum. Neɗɗo anndaa ko wirni. En ɗum no fof sifa, ɗum no fof waɗa e pooɗe men. He, ɓe no renti de. Ɓe na sama kala, ee, Allah, ko yimɓe Allah ɓen ni. Ɗum ko goonga, no ɗaɓɓa e julɗo on, no ɗaɓɓa e julɗo yo wonu rentiiɗo, yo wonu waɗɗo heedode hakkunde makko e jilɓayeeji ɗi, piiji harmuɗi ɗi. Few. Yo wonu ruuɗiiɗo kadi, ruuɗagol, ko ruuɗagol ngol ko tertagol, tawa ko harmi, ko jawdi, ko ndi harmi, ko ndi ɗuuɗi wotta on tigi alaa haaju e mayri. Tawa kanko o jawdi dagindi ndin, ndi won ɗon ndi ɗuuɗi, ndi fanɗi dagindi ndin, o ƴettay o huutora. Kono si no harmi, hay si tulaama ɗo haa doga, o wi'ay mi alaa haaju e mum. Ko ɗum wiyetee zuhud, ruuɗagol ngol. Ɗum ɗon julɗo no ɗaɓɓira ɗum. Amma neemaaji Allah, Allah addani ɗi haa ɗi tawa ko dagiiɗi, laaɓuɗi pos. Inna, "Non, non, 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 ɗum ɗo ko fii aduna, ɗum ɗo mi wakkilaaki ɗum." Ɓornuɗaa lincoy. Weƴƴita, waaruhoy, waaloɗaa e muuɗum. "Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah." Ta harmin. La sallallahu alaihi wasallam ma kana Umar, "Idha ja'aka hadha al-malu min ghayri su'alin wala tashawwufin fatamawwalhu." Si ndi jawdi ari e maɗa, Umar, na a tori, wona a ƴeewu, a ɗaɓɓir ɗum no ɗaɓɓirɗa wo, Allah addanima ɗum, fatamawwalhu, huutor. Aɗo maaki, "Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi idha an'ama alayhi." Allah no yiɗi yi'ugol batte neemaaji makko ɗin e hoore jiyaaɗo makko on, si o neeminii mo. Si non hara a añirii Allah. Jooni non, andi fii piriccugol yimɓe ɓen nannga ɓe. Laawi buy no woodi, politiqueji buy no woodi no gerde, fii yo waɗu haa yimɓe ɓen hoolo ma, tawa ko wiiɗa o ko ɗum ko iskin. No jeyaa e ɗum ɗi mazharuuji, feeñande faamina, sifa ko yette so wiino ɓe ñaamata yarata ɓen ko wannoo kon. Yani, menen men alaa haaju e mbuuɗi, kono ƴetto on no to. Hein? No toon ƴetto, ya, adde ɗo, ara ɗum ɗo, kamɓe memata. Ay, ɓe memata, awata, taɓe waɗu kadi memoowo. Kono woni kamɓe on ɓe memata, kono to ko yo mooɓo e haa, sa a fof saakito ene a diga non. Ɗum fof ko e mazahiruuji, zuhuduuji goɗɗi goo, Ko e min hadal qabil. Taban ana la o ammin. No woodi pellet, no woodi e suufiyankooɓe, jogiiɓe zuhudu on tigi, tigi, tigi. Ɓe haajaaka e aduna fes fayda. Ɓe weli e foti ɗum tampintaaɓe. Hara na tasannu, na wa'inkinnagol, no woodi ko tigi. Kono no woodi woɓɓe ko tasannu, ko faaminkinnagol haa awa ɗumanno. Ko honɗum o faandi ɗo? Ko o faandi ɗo tigi tigi on, neɗɗo on ko aqida on, tawhiidi on. Si tawi aqida on selli, tawhiidi on selli, manhaju on moƴƴi, ko o faljoyta o waɗa bakkatuuji, sinda ɗum ɗon. Ko waɗi nde mo waɗa ɗin fayda hara himo hersi, himo suuɗo. No tangina, no jorta o tuubay. Kono si finde nden boni, haray ko mahi hoore ɗon kon fof boni. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. O wi, "Wala shakka, sikke ala, anna al bid'ata sharrun." Sikke ala wonde bid'a ko bone. "Wa ahabbu ila shaytani min al ma'siyati." Ko ɗum ɓurta welde sheytaane edi bakkatu. Bid'a no wela sheytaane ɓuri bakkatu. Parce que mo andi joom bakkatu on no gasa ñande goo, o accitira sabu hersa, ma o accitira sabu hulgol Allah. Kono mo bid'a on, on mo wakkili mo ngaɓɓini, mo haɓɓiti kadi yimɓe naatay e ko woni kon. "Li anna sahibal bid'ati la yatubu minha." Sabu joom bid'a on ko heewi kon tuubata e bid'a on. "Bi khilafi sahibil ma'siyati", no luutondiri e joom bakkatuuji. "Fa innahu yurja an yatuba minha", no jorta nde o tuubata e o bakkatu o accita. "Li annahu ya'taqidu annaha ma'siya." Sabu kanko mo fiɓi ɗum ɗo ko yeddugol Allah, ko geddi. "Wa yakhjalu", himo hersi. "Wa la yubayyinuha", o feññinta ɗum, o yaltintinta ɗum wonde. "Bi khilafil mubtadi", no luutondiri wonde wadde bid'a on, non kan haray himo farnora ɗum. Mo awa menen ɗo ko e ɗum ɗo, awa menen ɗo ko ni men tawri mawɓe ɓen, awa menen ɗo ko ɗum ɗo woni laawol ngol. Qawluhu, "Wa huwa min ahli sunnati fashabhu." Tawi on ti ko yimɓe sunna ɓen o jeeya, haray ko ya wondu e makko. Ay, "Ma lam yakhruj anil islami", ɗo nde o yaltali kal islam. "Innama indahu kabairu", andu ko o mari kon ko bakkatuji njani, kono duna shirki, ɗi hewtali shirku. "Wa laysa indahu bid'un", kono o mara bid'a few. "Fa mujalasatuka lahu", a jordugol e oɗo, "akhaffu", sinda ɗum ɗo, "min mujalasatil mubtadi", e ɗe a jordugol e wonɗo e wadde bid'a. "Wa in kana al mubtadi'u yudhiru salaha wat tuqa", hay si tawi oɗo joom bid'aji himo feññina moƴƴugol e kulol Allah. "Wa kama dhakartu", o wino mi wiiri ni, "laysa ma'na hadha", ɗum ɗo fira, "anna sheikha", wonde o karamakojo wallifir ɗo, "yaqulu laka", himo wi'ane, "jalis ahlal ma'asi", joɗoɗo e yimɓe bakkatuji ɓen. Na ɗum de o wi. "Wa innama huwa yuqarinu", kanko ko woni himo eɓɓindirde, himo peesindirde, "bayna mafsadati mujalasati al asi", e hakkunde bone joɗodugol e waɗowo bakkatuji geddi, "wa mafsadati mujalasati al mubtadi", e bone joɗodugol e joom bidiya. Ko ɗon o woni eɓɓindirde, ko comparaison o woni wadde. O wiyama ya joɗodo e yimɓe bonɓe ɓen dey. Na salsama kani en sifa, o waɗne misal joɗodugol e neɗɗo bonɗo e joɗodugol neɗɗo moƴƴo. O eɓɓi o inni a joɗodugol neɗɗo bonɗo. No wayi wa a joɗagol ka kabureeru bahilɗo on, wifowo biwɗi. O wi ko ɓuri fande kon, a heɓay, a luuɓay fuu curki. A yalta, mbaɗo luuɓa goɗɗo, ko on to wonno? O ka bahilɗo mi wonno. O wi ma ɗum fettere iwe toon sunna tuubu ma mba, sunna dolokke ma. Ande ay waɗa on do, a yaaday e goɗɗum ko kaani. O wi sa jooɗode e neɗɗo moƴƴo, no wayi wa jooɗiɗo takko yeeyowo parfum. Ko imma sooda e juuɗe makko, ma ɗum o okkore, ma ɗum bete so udditi gokkun imo wayla ɗo mo wancina ɗa, uure. Uure ngol mum ngun ara, yahoya tawa, ey, ɗon, on parfi, sonnaajo ma en, on parfi. Non, non, mi parfaaki, kono Allah wonɗa ka yeeyooɓe parfum. E hayno soodon o parfum on no uuri dey. Ay. Ko, yani, ko ɗo kanko walli fii ɗon himo eɓɓindirde hakkunde boneeji ɗiɗi. Si boneeji ɗiɗi ardi, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Ɗo non, bone, joɗodugol e o ɗo waɗo bakkatuji, mo ala bidi'a. E joɗodugol e neɗɗo waɗɗo bidi'a, waɗo bidi'a. Hay si mo feññini moƴƴere, o wi ko ya joɗode, sinda a joɗodugol e joom bidi'a o. O wi fa mafsadatu mujalisil mubtadi, bone joɗoduɗo e waɗo bidi'a on, ashaddu ɓuri sattude, ɓuri tiiɗude min mujalasati al asi, e di joɗodugol e yeddo Allah on. Fa kayfa bi sahibi sunna al mutamassik? Ko honno non kan, itti e sikke kan, a joɗodugol e neɗɗo jon sunna, tawa kadi ko jogitiɗo sunna on, hutorowo kadi. Oɗo a joɗodugol e oɗo, ko ɗo nafoore ɓuri. Idha kanat mujalasatu sahibi sunnati al asi khayran. Si tawi joɗodugol e jomirawo sunna, kono ko yeddo Allah, moƴƴere no e mum, ko ɗum ɓuri moƴƴude min mujalasati al mubtadi'ati, e joɗodugol e yimɓe bidaaji ɓen. Fa kayfa bi mujalasati sahibi sunnati al muhtadi al mutamassik? Haray ko honno no yiruɗa joɗodugol e neɗɗo sunna, fewuɗo, jogitiɗo sunna on? Hadha huwa al jalisu salih, ko oɗo woni joɗodiɗo moƴƴo on, oɗo woni ko hana joɗodede mum. Aba neɗɗo yo ɗaɓɓu ɓe o tekida. No foti mo joɗoɗa e mum on, tawana memminanoma tun ka bakkato heɓoto. To wodi woɓɓe son joɗodi, ha seedon, ha seedon. Sa tewtike mo, a heɓata baraji few. Ko waɗi ko imma ko nyo'ugol yimɓe, ma ko fenugol, ma ko eɓɓugol no jam forte, ma ko sifa ɗum. O andintintama Allah mukko, o wolta fi hulen Allah mukko, fi wolugol gonga mukko, fi jikkuji moƴƴi mukko, fi wolugol fi yimɓe moƴƴuɓe ala. Ɗum noon, ɓe wi man jalasa janasa. Mo joɗodi e goɗɗo ko neeɓi wo, o woɓɓe wonoyay hunde wotere. Tayru samai ala ashkaliha taqa'u. Ko nanduɗe ɗi wirdata. Ko heewi kon. Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Qawluhu, fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu, li anna ma'siyatahu alayhi. O wi bakkatu oɗo wonɗo mo joɗuɗa wonɗo wadde bakkatu, bakkatuji makko ɗi lorratama. Bakkatuji makko ɗin ko hoore makko yantata. Hada min babi al muqarana. Ɗum ɗo ko ka dambugal to fi eɓɓindirgol hakkunde boneji ɗin goy. No wirde noon si tawi boneji ɗiɗi ardi tawi be goɗɗo goo ƴette, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Ɗiɗo, ɓeɗo ɗiɗo boneji maɓɓe ɗin sinda oɗa. Awa o wima, si tawi woni be waɗa goɗɗum e ɗum, awa sinda sa joɗude oɗo neɗɗo sunna, kono ko waɗowo bakkato. Taban ɗum ɗo, ko hani kon ya ɗaɓɓu neɗɗo sunna, no wirno gollitirowo sunna on, fewuɗo, tawa oɗo a yi'ay mo tun e nder ko o watta kon piiji ɗin, ka konnguɗi makko, ka pratique, ka gollitirgo a yi'ay tun sunna on. Piiji goo a yi'ay tun mo waɗa, he, andi hari mi yeggitino waɗgol sifa ɗum ɗo. Tawa a janngay e juuɗe makko, a heɓay nafoore e juuɗe makko. He? E tawa wonde on, a nanay ñaawooje l'islamu e juuɗe makko, ma a lanndotomo o yewtoma, ma on waɗay munakasha e lanndodiron ton ko honɗum woni nde ñaawore ɗo, tawa a naftoray mo. Hande woodi woɓɓe hay sa joɗɗe maɓɓe hay si ko miniti 1, a heɓay nafoore e juuɗe maɓɓe. Ko ɗum ɗo ɗaɓɓete. O wi ko ɗum ɗo woni ko o faandi, o wi, "Lakinnal mubtadi'a tadurruka bid'atuhu." Kono joom bid'a noon, so jooɗodi, bid'a makko on lorrete. Aroyay, andi si a yii bid'aji ɗin sukki, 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 no gasa bid'aji go ta no wondi e ñaamen, ñaamen o, no wondi e intérêt hoy. Yawya ha, mo tawte men ɗo, a, onon de kon oustaz ɓe. A, no, awa, ɗum an no, wona yeƴƴito a ndaara so ɗimmo ma ɓe ngala ɗo, ya to, muy. Ey, ko ɓe, o ñaam, ey, ko ñaamen tun, ko honno ɗum an, ko on, taw nangu tefugol. A, min do mi yaha henen, mi ñaamali bi weeti. Ko ɗum waɗi, yani bid'a on no hulɓini. So a wondi e mum tun, yaha ha tawa njanɗa hande kadi ka gite ma. Ha inna kun ɗo tun yandi. Kun ɗo tun yandi. Ah, ɗum ɗo na fus. Est-ce que ɗum yeddodiraaka? Mais est-ce que mi nani karmakooɓe gono maaka ɗum ella alaa e ɗum? Ko noon on tigi jokkirta haa o lanna untaade ko ɗum o wii ma bid'a on makko on lorrete. Torike Allah, Allah waɗen yimɓe sunna, jogitiiɓe sunna, huutoreeɓe kadi sunna. Ɓe wonɓe e ɗi bid'aaji, wonɓe e ɗi laawi laawi, ɓe Allah muuyi fewnugol ɓe, yo Allah fewnu ɓe. Ɓe Allah muuya fewnugol ɓe, yo Allah ɗuytu doole maɓɓe ɗen, hara ɓe lorrataa yimɓe sunna ɓen few. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wala bil munasaba, ɗi réseaux sociaux ji ɗi, ɗi no wondi e piiji hawniiɗi. Yimɓe noddinan ɗo, goɗɗo goo ko Espagne woni, goɗɗo goo ko Simanteri ɗo woni hannde. O geli e ase feƴƴunde ɗo, musiɗɗo meɗen hari no jibinana boobo, wiyeteeɗo Karamoko Alim, wonɓe Kuntiya, ɗa, honno, Tomboliya. Mi yiya innde boobo on e asewe, ɓe innitiri mi boobo on. Ko karamokooɓe wondaaɓe men ɗo, wonaa ɓe jindeede ɗo, jeyaaɓe Telimile, ka wiyetee Kuyan. Jooni noon, ko mi yaltata, mi ƴetti boobo on, do'anagol mo. Weltorgol saada innitiraama, haray no weli. Ɓay innitirteeɓe no ɗuuɗi. On tigi no mari mawɓe. Sonnaajo makko on no mari mawɓe, no mari weldiɓɓe, no mari, no mari. Kam ƴetti mo ɗon, ɓe ari, o ari takko an ɗon, ɓe tiiri ɗon foto. Ko honɗum goɗɗo waɗi? O ƴetti on foto, no ka Facebook boy. O ƴetti foto on, kam mi jogii boobo on ɗon. O wowli kanko vocal. O wi wo o boobo ɗo jibina, juuɗe makko ɗen no tamondiri. Juuɗe makko ɗen no tamondiri. Wo mi yahi, mi tambi boobo on, o boobo on wi'i, ko Allah immini mo. Ko Allah immini mo, wo nde hitaande ɗo ko hitaande satteende. Ɓanɗa telen wona ɗum ko haala kan wa'itay ka non. Mi heɗaaki min haala kan. Kamɓe wolani mi. Hakken ko mi moni fayda. Mi tefaali anndugol nas ko wowli kon. Sifa no ka haala. Yani ɗum ɗo hulɓinaaki. Tawi ko julɗo waɗi ɗum ɗo, hara ko julɗo. Haray no hulɓini. Neɗɗo wakkiloo fenugol. Baka e goɗɗo, fena kadi inna boobo inni ko Allah immini mo. Wo ko ɗum boobo on wowli. A on boobo wowlaali ɗum de. On boobo juuɗe makko tamondira few. Boobo on ko min innitira, mi jogike boobo on, mi lunnike mo, juuɗe makko tamondira hay nokku, o wowlaali kadi hay fus. Ko kanko fenoowo on ɗo, ko kanko wowli ka haala ɗo. Goɗɗo nulataake hannde kadi. Allah imminta hay gooto nulaaɗo hannde kadi. Voilà, ayi. Eyi no, jente ka audio ɗon. Est-ce que no télécharge? Ah, ƴeente. Barakatuhu, dental mi si janganta hoore. Min Coulibaly Mouhammad Saliou, woni ko woni salminde on ka kikiɗe juma ɗo. 20 heures 35 minutes. Lanndo so tawi on fof on hiiri e jam, Allah hara ɗum. Minen ka min hiiri e jam. O foto ɗo kala yiiɗo mo ka privé mum, yo anndu ko min woni ko jonnani mo o foto. O foto noon ko boobo jibinaaɗo. Mo tawi juuɗe mum hino kolondiri. Jamaa on fof eti ronki fii ittugol kadi jogondiri ɗum. Ɓe waawaani ɗum ittu. Ko kanko boobo on ittani juuɗe ɗen hoore mum ko ɗe siŋondiri ɗum. O wi'i, "Fadee lan min mi yewta on. Tummbondiree mi yewta on, min ko mi nelaaɗo e mo on. Haray ko nde hitaande aroore ɗo nde, yo Allaahu on danndu kono ko satti, ko satti no arde e leydi ndin. Ko satti no arde e leydi ndin, ko en accindiranan hakke, ko en muñondir, mo bee yo laaɓan ɗimmo mum on waɗa ko moƴƴi. Mo bee si no laaɓunoo ko yo ɓeydu, mo bee si no moƴƴunoo ko yo ɓeydu moƴƴude. Haray ko satti hino arde e leydi, yo Allaahu on worindingen e mu'un. Kala non heɓuɗo yimɓe 13 naɓanaaɓe o vidéo, naɓanaaɓe o photo, haray mo wondi e baraaji ɗuuɗuɗi. Kala ko o tori Allah e fii bannge ko o faalaa, Allah no gasa ko newnana mo ɗum hara ɓooyaani. Haray no wondani mo e bénéfice ɗuuɗuɗo. Kala heɓuɗo mo, ko o jonnan mo yimɓe 13 kanko kadi. Haray no wondani mo e baraaji tekkuɗi, tiiɗuɗi, kenndeeji moƴƴuɗi. Kala kala wonɗo ka dental, haray miɗo jonnani ɗum yimɓe buy e muuɗum, ɓe Allah arsiki yo mi jonnan ɓe, ɓe fof miɗo jonnan ɓe. Haray ko teddungal e mooɗon, ko ɗum woni sabu o photo mo mi jonni ɗo. Hara wonaa yawre, wonaa bewre, haray ko mi yii kala ko tanƴinii mi, mi yii moƴƴi, no moƴƴi e an, haray mi faalaa yo moƴƴi e men en fof. Haray mi faalaa yo en fof en heɓu kon ko mi faalaa heɓude. Haray ko ɗum woni ko naɓi o photo ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ɗaɓa en anndi ɗum ɗo ko fenaande, o ɗo ko fenoowo, ko yani, kono ko mudallis, ko ƴettoowo goɗɗum tokka fena. Sinaa ɗum mo wawno a ɗaɓɓude fenaande wonde go ka o baka, Allah nelataa goɗɗo hannde kadi. Wi'ugol boobo oɗo ko ka Allah neli mo oɗo, nani mo sikkude foti si on tigi fena, tawa hara fenaande mbuumoto seeɗa. Jooni, min ko mi anndaa ɗo. O boobo ɗo, si mi yahii mi yii o boobo, mi jogike o boobo, haray miɗo anndi situation o boobo ɗo. Tan haray oɗo ko fenoowo, o fenii, o tooñi, torike Allah yo Allah danndu en fenaande. Tan mo o gomɗina ko o wii ɗo ko fop, ko o wii ɗo ko fop, ka fuɗɗi haa ka hatti, fof ko fenaande. Torike Allah yo Allah hisin en. Haray musiɓɓe meɗen no tori en du'a, suka maɓɓe ɓe ronki faamondirde e muɗum, himo ka leyɗe portooɓe ɓen, kono o sutti toon piiji goɗɗi goo ɗi tawata no luutondiri e ko lislaamu on yamiri kon. Haray ɓe toranii mo du'a, yo Allah o fewnu mo, tabintinna mo e hoore diina lislaamu kan, tuttina mo piiji harmuɗi ɗi o maɓɓi ɗi.